fulɓe andudinema fedde heblo sukaɓe afrique takkosana yoni to sare mala to sare hammadi to jalluɓe gambi kono wattu yoni ha to madina gounas madina tuwal kono wattu yoni ha to sinthiou malem to malem yan to kusanar kono wattu yoni ha to bandiagara boyande to samba kujene je garde ndi kabaruji men coftal bali taw ko demgal pular men fuɗɗoro toon to leydi alma haalen kay ko fati e bundesliga mbo leydi alma ñalngu jeego ɓijo ɗen ɗon potite hiɗe jokkiɓene toon to leydi alma to leydi angleterre man halko fati e premier league mbo leydi angleterre ñalngu jeeɗiɓi ɗen ɗon potitne kay hiɗe jokki yuɓene toon to leydi angleterre to leydi france ligue 1 mbo leydi france taw koye ñalngu jeenaɓijo wondi toon to ligue 2 mbo leydi france taw koye ñalngu jeenaɓijo ma en hetto saydou abouba toon to leydi espagne ma en halko fati e la ligue santander mbo leydi espagne taw koye ñalngu jeetaɓijo ɗen ɗon potitne kay hiɗe jokki yuɓinede toon to leydi espagne to leydi italie man halko fati e série a mbo leydi italie taw koye ñalngu jeegoɓi ɗen ɗon potitne kay hiɗe jokki yuɓinede toon to leydi italie to leydi portugal man halko fati e premier league mbo leydi portugal ñalngu jeegoɓi ɗen ɗon potitne kay guila e kikiɗe heccanki ha e oɗo sanga hiɗe jokki yuɓinede toon to leydi portugal musidɓe tedduɓe to goɗɗe joni jañnoɗen jaam ñalle moon hettiyankoɓe a weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma ko dewo horbir go o lewru jolal hitande ujunaji ɗiɗi e nogas kabaruji men coftal bali taw ko demgal pular en mbirɗen e gardidi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to leydi alma haalen kay ko fati e bundesliga mbo leydi alma taw koye ñalngu jeegoɓi ɗen ɗon potiti koye kikiɗe heccankinɗe fuɗɗa yuɓinede toon to leydi alma hakkude kay salka 04 kañum tigui jaɓino kay stuttgart ngal ɗon pottal ko gotel e gotel woni kongal gayniri toon to leydi alma noon heddoɗen e kikiɗe hankin ɗen ɗon potitɗe jokkino yuɓinede taw koye ñalngu jeegoɓi toon to bundesliga mbo leydi alma hakkude kay armenia beltefelde kañum tigui jaɓino Borussia Dortmund ngal ɗon pottal noon ko Borussia Dortmund kañum tigui foli armenia beltefelde hay dinguiral mum balluji ɗiɗi wondude diga FC Augsburg kañum tigui jaɓino mayence 0,5 ngal ɗon pottal ne kay ko FC Augsburg kañum tigui foli kay mayence 0,5 balluji tati wondude baliyel gotel toon to Bundesliga mbo leydi alma ɗen ɗon potitɗe jokkino yuɓinede kikiɗe hanki hakkude Inter mbo Francfort kañum tigui jaɓino Werder Bremen ngal ɗon pottal ko gotel e gotel FC Cologne kañum tigui jaɓino kay Bayern Dominique kono noon ngal ɗon pottal ne kay ko Bayern Dominique kañum tigui foli FC Cologne hay dinguiral mum baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to Bundesliga mbo leydi alma kikiɗanki udnoden ɗon potiti kay ko hakkude Borussia Mönchengladbach kañum tigui jaɓɓino RB Leipzig ngal ɗon pottal ne kay ko RB Leipzig kañum tigui foola baliyel gotel wondude ndiga toon to Bundesliga mbo leydi alma noon heɗoɗen ɗen ɗon potitɗe jokkino yuɓɓinede taw koye ñalngu jeegoɓi toon to Bundesliga mbo leydi alma hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Freiburg kañum tigui jaɓɓino kay Bayer Leverkusen e kikiɗe hannde kono noon ngal ɗon pottal kay ko Freiburg kañum tigui foola kay ha e dinguiral mum baluji nayyi wondude e baluji ɗiɗi toon to Bundesliga mbo leydi alma oɗo sanga ɗen ɗon potide hiɗe jokki kay yuɓinede hakkude RTA mbo Berlin kañum tigui jaɓɓi Wolfsburg ngal ɗon pottal ne kay ngal yaare hojomaji nogas e jeenayyi taw koye dawal gandal kono noon ko gotel e gotel woni kay kongal yarata e oɗo sanga toon to leydi alma sen immima toon to leydi alma en mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular faɗen ko toon to leydi Espagne haalen kay ko fati e la ligue Santander mbo leydi Espagne taw koye ñalngu jeetaɓijo ɗen ɗon potite kikiɗe heccankinɗe jokkino yuɓinede caggal kay nde ñalngu jeetaɓijo uditi toon to leydi Espagne kikiɗe heccankin taw noon ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Eibar kañum tigui jaɓino Cadiz ngal ɗon pottal noon ko Cadiz kañum tigui foli kay Eibar ha e dinguiral mum baluji ɗiɗi wondude ndiga e kikiɗe hanki noon ɗen ɗon potite jokkin toon to la ligue Santander mbo leydi Espagne ɗen ɗon potite kikiɗe hankinɗe jokkin toon to la ligue mo leydi Espagne taw koye ñalngu jeetaɓijo hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Real Madrid kañum tigui jaɓino kay Deportivo mbo Huesca toon to dinguiral balde Bebas kono noon ngal ɗon pottal ne kay ko Real Madrid kañum tigui foli Deportivo mbo Huesca balluji nayyi wondude baliyel gotel toon to dinguiral San Mamés ko ɓen ɗon wiyeteɓe Atlético Bilbao kañum tigui jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC Séville ngal ɗon pottal ne kay ko FC Séville kañum tigui foola baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to leydi Espagne heddoɗen potite la ligue Santander mbo leydi Espagne kikiɗe hankinɗe jokkino hakkude Osasuna kañum tigui jaɓino Atlético Madrid ngal ɗon pottal ne kay ko Atlético Madrid kañum tigui foli kay Osasuna ha e dinguiral muɗum baluji tati wondude baliyel gotel e kikiɗe hankino udnoden ɗon poti toon to leydi Espagne taw ko ñalngu jeetaɓijo hakkude kay ɓen ɗon wiyete Deportivo mbo Alaves kañum tigui jaɓino kay FC Barcelone kono noon ngal ɗon pottal ko gotel e gotel woni ko ngal gayniri e kikiɗe hankin toon to leydi Espagne toon to leydi Espagne noon heddoɗen potide la ligue Santander mbo leydi Espagne e ñalawma hande ɗe jokkino yuɓɓine taw koye ñalngu jeetaɓi toon to dinguiral bineteɓe Bija Mari
wari hakkunde kay Real Betis mbo Seville kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Elche ko non ngal ɗon potal ne kay ko Real Betis Balompié kañum tigi foli Elche baluji tati wondude baliyel gotel toon to dinguiral Balaydo ɗen ɗon potiɗe jokkino hakkunde Celta Vigo kañum tigi jaɓino kay Real Sociedad ko non ngal ɗon potal ne kay ko Real Sociedad kañum tigi foli kay Celta Vigo ha toon to dinguiral Balaydo balluji nayyi wondude baliyel gotel e oɗo sanga noon ɗen ɗon potiti hiɗe jokki toon to dinguiral Los Carmenes hakkunde kay FC Granada kañum tigi jaɓi kay Levante ko non ngal ɗon potal hingal yaare hojomaji nayyi taw koye dawal gadnal hay goto e mabɓe heɓan kay ko wiyete loggol toon to leydi Espagne kikiɗa no udda ɗen ɗon poti sanga wattuji nogas e goho ɗi fawana e hojom toon to dinguiral Mestalla ko hakkude FC Valence kañum tigi jaɓoto kay Getafe toon to leydi Espagne sen wima toon to leydi Espagne birrene gardidi kabaruji men coftal bali taw ko demgal pular faɗen ko toon to leydi France halen kay ko fate Ligue 2 mbo leydi France taw ko ñalngu jeenaɓijo e wonde toon to Ligue 1 mbo leydi France taw ko ñalngu jeenaɓijo ɗen ɗon potite e jokkino yuɓinet toon to leydi France yatten hen ko Saydou Abouba kanko tigi waɗan ten cimtol no ɗen ɗon potiti yaari ceerno Saydou Abouba jaam ñallema yawur Seydi Diallo ceerno Oumar Diallo jaam ñalle mon hettiyankoɓe ayawo weltare TV kabruji men ha coftal balli jaɓanten ko toon to leydi France kalen ko fate jencuɗumo Ligue 2 mo dowla France e ñalngu jeeneɓijo yuɓɓinama kikiɗe hanki ko ɓeɗo tigui witeɓe AC Ajaccio ko kañumen jaɓɓino 3 ko 3 kay heeɓi foldeɓe e galle mabɓe loggi nayyi wondude ndiga FC Po ko kañum yaɓani ha toon to Le Havre ko Le Havre kay heeɓi folde FC fo loggel gotel wondude ndiga Valenciennes ko kañum jaɓɓino ɓeɗo witeɓe Clermont Ferrand ko Clermont Ferrand heeɓi folde Valenciennes e dinguiral mumen loggi tati wondude loggel gotel Guingamp ko kañum huccidirno e ɓeɗo witeɓe Sochaux koɓe mbaddi kay ko ɗekki ndiga Chambly ko kañum hoccidirno e ɓeɗo witeɓe Dunkerque ko Dunkerque heeɓi folde Chambly e galle mumen loggel gotel wondude ndiga Auxerre ko kañum yaɓani ha toon to Rodez ko Rodez e Auxerre keeɓi waddude ko ɗekki ɗiɗi Nancy ko kañum jaɓɓino ɓeɗo witeɓe Châteauroux ɓe Nancy heeɓi folde Châteauroux loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Grenoble kañum yeehi ha toon to Niort kono noon match o heɓani juude waɗama ko wiyete rapporté walla dirtinama saaha goɗɗo ɓeɗo witeɓe Paris FC ko kañumen jaɓɓino Caen ko kamɓe kay pooli Caen loggi tati wondude loggel gotel ceerno Oumar Diallo ha joni ko toon to Ligue 2 mo dowla France kikiɗe janggo ko ɓeɗo tigui witeɓe Amiens ko kañumen jaɓɓoto Toulouse e waktuji nogas ne fawi hojomaji 45 taw kadi ko waktuji ɓi leydi France ko fati e deggutiral ngal ha joni ko ɓeɗo witeɓe Paris FC ko kañumen keedi yesso jogade toɓɓe nogas e ɗiɗi 3 ko kañum woni ɗimmo e jogade toɓɓe 17 Le Havre tataɓo toɓɓe 16 Clermont Ferrand nayoɓa toɓɓe 15 Sochaux joyoɓa toɓɓe 14 ceerno Saydou Abouba ha hande ko toon to leydi France heddeɗen haalen kay ko fati Ligue 1 mbo leydi France taw koye ñalngu jeenaɓiɗi ɗen ɗon potitni kay hiɗe jokki yuɓinet toon to leydi France ko noon tigui Seydi Diallo ceerno Oumar Diallo ha joni kedderɗen ko toon to leydi France kalen ko fati jencude mo Ligue 1 mo dowla France e ñalngu jeeneɓijo juɓɓinaɗe kikiɗe hanki kikiɗe hecci hanki yantude kikiɗe hande ñande aljuma ko ɓeɗo tigui witeɓe Marseille ko kañumen ponno fottidde e Lens kono noon pottitel ngal heɓama dirtinede ha saaha goɗɗo kikiɗe hanki o noon ko ɓeɗo tigui witeɓe Nantes jaɓɓino PSG ko PSG kay heeɓi folde Nantes e galle mumen piggal musgal loggi tati wondude ndiga Rennes ko kañum jaɓɓino Brest ko Rennes kay heeɓi folde Brest loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Saint-Étienne ko kañum jaɓɓino Montpellier ko Montpellier kay heeɓi folde Saint-Étienne e dinguiral mumen loggel gotel wondude ndiga Strasbourg ko kañum huccidirno e ɓeɗo witeɓe Reims ko Reims kay heeɓi folde Strasbourg loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Dijon ko kañum jaɓɓino ɓeɗo witeɓe Lorient kono noon ɓe keeɓi waddude ko ɗekki ndiga e ndiga Nice ko kañum yaɓani ha toon to Angers ko Nice kay heeɓi folde Angers e galle mumen loggi tati wondude e ndiga Nîmes ko kañum jaɓɓino ɓeɗo witeɓe Metz ko Metz kay heeɓi folde Nîmes e galle mumen loggel gotel wondude e ndiga ceerno Oumar Diallo pottitiɗen jokki ha toon to leydi France e waktuji 17 taw kadi ɗo to kaldeten ɗo pottital ngal ene jokki taw kadi ko ɓeɗo witeɓe Monaco ko kañumen jaɓɓino Bordeaux kono noon ha joni hay goto loggani hen loggol e waktuji nogas e goho ko ɓeɗo tigui witeɓe Lille ko kañumen guddata pottital ngal taw kadi ɓe jaɓɓi ko oɗo équipe biteɗo Lyon e waktuji nogas e goho toon to leydi France hawra waktuji nogas toon to leyɗele Afrique de l'Ouest ceerno Oumar Diallo ko fate pottital ko fate jencude ndi walla mbiyen kadi ko fate deggutiral ngal ha joni ko ɓeɗo witeɓe PSG walla Paris Saint-Germain ko kañumen tigui goni yesso jogade toɓɓe nogas e goho
Lille woni ɗimmo e jogade toɓɓe 17 Rennes woni tataɓa jogade toɓɓe 17 Nice woni nayaɓa jogade toɓɓe 17 Ceerno Oumar Diallo ko ɗum ɗo tongude e kabruji men toon to leydi France ko fati Ligue 1 mo dowla France yamtude Ligue 2 mo dowla France ko musidɗo moon guiɗo moon Seydou Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Saydou Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma faɗen ko toon to Premier League mbo leydi Angleterre haalen kay ko fati ñalngu jeeɗiɗijo ɗen ɗon potiɗe koye kikiɗe hecce hankinɗe fuɗɗa yuɓɓinede hakkude kay Wolverhampton mbo Adama Traoré kañum tigui jaɓɓino Crystal Palace ngal ɗon potal noon ko Wolverhampton kañum tigui fawi e dow Crystal Palace baluji ɗiɗi wondude e ndiga toon to Premier League mbo leydi Angleterre kikiɗe hanki ñalngu jeeɗiɗi jokkina hakkude Sheffield United kañum tigui jaɓɓino Manchester City ngal ɗon potal ko Manchester City kañum tigui foli kay Sheffield United baliyel gotel wondude ndiga Bareley kañum tigui jaɓɓino kay ɓenɗon wiyeteɓe Chelsea ngal ɗon potal ne kay ko Chelsea kañum tigui foli Bareley baluji tati wondude ndiga e kikiɗe hanki noon ɗen ɗon potiteɗe jokkina toon to dingiral Anfield hakkude kay ɓenɗon wiyeteɓe Rebel Pool mbo Sadio Mané kañum tigui huccodirno e West Ham United kono noon ngal ɗon pottal kay ko ɓenɗon wiyeteɓe Rebel Pool kañum tigui foli kay West Ham United baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to Premier League mbo leydi Angleterre heɗoɗen e kikiɗe hannde ɗen ɗon potiteɗe jokkina yuɓɓinede hakkude Aston Villa kañum tigui jaɓɓino Southampton ngal ɗon pottal ne kay ko Aston Villa kañum tigui fola hay dingiral mum baluji nayyi wondude baluji tati Newcastle United kañum tigui jaɓɓino kay ɓenɗon wiyeteɓe Everton ngal ɗon pottal noon ko Newcastle United kañum tigui fawi e dow Everton baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e oɗo sanga to halten ɗo ɗen ɗon potiti jokki toon to Old Trafford hakkude kay ɓenɗon wiyeteɓe Manchester United kañum tigui jaɓɓi Arsenal ngal ɗon pottal ngal yaare hojomaji 52 taw koye dawal ɗimmal hay goto e mabɓe heɓan ko wiyete logol e kikiɗe hannde udda ɗen ɗon potiti toon to leydi Angleterre taw koye ñalngu jeeɗoɓijo yuɓɓinteɗe e kikiɗe hannde ko hakkude kay ɓenɗon wiyeteɓe Tottenham mbaari ken kañum tigui jaɓoto kay Brighton sanga wattuji nogas fawɗi hojomaji 15 wonande kay heure Europe sen immima toon to Premier League mbo leydi Angleterre mbirɗen gardini kabaruji men coftal bali taw ko ɗemgal Pular faɗen ko toon to Série A mbo leydi Italie haalen kay ko fati ñalngu jeegoɓijo koye kikiɗe hankin ɗen ɗon potite ɗe fuɗɗa yuɓɓinede hakkude kay korontone kañum tigui jaɓno kay ɓen ɗon wiyeteɓe Atalanta Bergamo ngal ɗon pottalne kay ko Atalanta Bergamo kañum tigui foli kay korontone hay dingiral mum baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel Inter mo Milan kañum tigui jaɓino kay Parma ngal ɗon pottal ko ɗiɗi e kikiɗe hanki noon ɗen ɗon pottiɗe jokkin toon to Série A mbo leydi Italie hakkude kay Bologna kañum tigui jaɓino Cagliari ko noon ngal ɗon pottalne kay ko Bologna kañum tigui foli kay Cagliari baluji tati wondude baluji ɗiɗi toon to Série A mbo leydi Italie heɗoɗen e ñalawma hannde ɗen ɗon pottiɗe jokkino yuɓɓinede taw koye ñalngu jeegoɓijo hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Udinese kañum tigui jaɓino kay AC Milan ngal ɗon pottalne kay ko AC Milan kañum tigui fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Udinese baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel Spezia kañum tigui jaɓino Juventus mbo Cristiano Ronaldo ngal ɗon pottalne kay ko Juventus kañum tigui fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Spezia ha e dingiral mum baluji nayyi wondude baliyel gotel FC Torino kañum tigui jaɓino Lazio Borom ngal ɗon pottalne kay ko Lazio Borom kañum tigui fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC Torino baluji nayyi wondude baluji tati ha toon to dingiral Grand Stade Olympique mbo Torino oɗo sanga noon ɗen ɗon potitiɗe jokki kay toon to dingiral San Paulo hakkude kay Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigui jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sassuolo ngal ɗon pottal ngal yaare hojomaji 40 taw koye dawal gadnal hay goto e mabɓe ɗon heɓan ko wiyete loggol toon to leydi Italie oɗo sanga noon ɗen ɗon potitiɗe jokki toon to Série A mbo leydi Italie hakkude kay AS Roma kañum tigui jaɓi Fiorentina ngal ɗon pottalne kay ngal yaare hojomaji 40 taw koye dawal gadnal kono noon ko AS Roma kañum tigui ɓiili hen taw baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗe hannde udatto ɗen ɗon potiti toon to Série A mbo leydi Italie taw koye ñalngu jeegoɓijo yuɓɓinteɗe kikiɗe hannde ko derby Genova hakkude kay Sampdoria kañum tigui jaɓɓoto kay Genova toon to leydi Italie sen nimima toon to leydi Italie no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pular faɗen ko toon to leydi Portugal haalen kay ko fatti e Premier League mbo leydi Portugal ñalngu jeegoɓijo jokkino yuɓɓinede kikiɗe heccankin ɗen ɗon potitni kay ɗi fuɗɗa yuɓɓinede toon to leydi Portugal taw noon koye kikiɗe heccankin kay ɗen ɗon pottiɗe fuɗɗa yuɓɓinede hakkude kay walla kay wiye ngal ɗon pottal kay koye kikiɗe heccankin ngal fonno uddutude kono noon ngal heɓan kay fettude kono e kikiɗe hankin ɗen ɗon pottiɗe jokkino yuɓɓinede kay toon to leydi Portugal ñalngu jeegoɓijo noon potiti mum jokkino yuɓɓinede kikiɗe hankin hakkude kay ɓen ɗon wiyete Belenenses kañum tigui jaɓino Farense ngal ɗon pottal ko gotel e gotel Rio Ave kañum tigui jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Moreirense kono noon ngal ɗon pottal ne kay ko Rio Ave kañum tigui fooli kay Moreirense baluji ɗiɗi wondude ndiga e kikiɗe hanki no udno ɗen ɗon potiti kay ko hakkude kay Martimo kañum tigui jaɓino National ngal ɗon pottalne kay ko ndiga e ndiga woni kay ko ngal gayniri toon to leydi Portugal toon to leydi Portugal noon heɗoɗen ɗen ɗon potiti kay ma kay ɗe jokku yuɓɓinede walla kay wiyen ɗe jokki yuɓɓinede toon to leydi Portugal e oɗo sanga to halten ɗo ɗen ɗon poti kay hiɗe jokki yuɓɓinede walla kay wiyen hingal gasa kay yuɓɓinede toon to leydi Portugal hakkude kay Portimonense kañum tigui jaɓɓi Sociedad Santa Clara ngal ɗon pottal kay koye oɗo saaha ngal woni timmude toon to leydi Portugal kono noon ko Sociedad Santa Clara kañum tigui fooli
portemonnaie baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e oɗo sanga noon ɗen potide ide jokki kay toon to leydi Portugal hakkude Gil Vicente kañum tigui jaɓi Victoria Guimares ngal ɗon pottalne kay ngal yaare hojomaji 13 taw koye dawal gadnal hay goto e mabɓe heɓan kay ko wiyete logol toon to leydi Portugal noon ne kikiɗe hannde udat en non potide sanga wattuji nogas e goho ɗi fof wana hay hojom wonande kay eruji Europe ko hakkude Sporting mo Lisbonne kañum tigui jaɓɓoto kay Sociedad Sunderland toon to leydi Portugal ngal ɗon pottal noon ngal watta kay ko sanga wattuji nogas e goho ɗi fawan hay hojom toon to leydi Portugal sen imima toon to leydi Portugal waɗen kay tabali hen toon to leydi Sénégal yen ha toon to région de Matam taw ko toon to zone jeeri haalen kay e on ɗon tournoir jokkunoɗo wadde tan e kikiɗe hanki noon ɗen ɗon potiɗe ɓamti hakkude kay AS Kawel kañum tigui jaɓino kay AS ɓen ɗon wiyeteɓe Sara Kourou kono noon ngal ɗon pottalne kay ko AS Sara Kourou kañum tigui fooli kay AS Kawel baliyel gotel wondude e ndiga tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigui woni ko meɗen nan noon kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular toon to leydi France ko fati jencuɗi taw ko ñalngu jeenaɓijo toon to ligue de mbo leydi France e wondude ligue mbo leydi France en hettike Saydou Aboubaye ɗo e yesso haalirde nde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Oumar Demir Diallo kettutima laaki jaam yo jaam gueno hirane watton hakkille noon yewtere men suudu men SAS toon to Walfou TV so hay ha woni sanga wattuji 17 wonande eruji Afrique banggue hirnangue ne hawra toon to dowlaji Europe sanga wattuji 19 ɗi fawana e hojom ko ɗum tigui hawrata toon to Afrique central ɗum noon enen foof hen fotte hen toon to Facebook ha to YouTube gam kay wadde commentaire ha no foti waɗire ni taw noon ko yewtere nde Sar Abdoulaye Sarr yuɓɓinan tan toon to Walfou TV ko fati e suudu men SAS musidɓe tedduɓe kettutima laaki jaam yo jaam gueno hirane